tan ko min gandodira kono jonti ɗiɗi ɓennude o wonno koye dental wura men Waly Dieng tan mi hiɗi mo yewtere makko ha gasi bel anduno be nanno ɗo ɓeydi mandudem kono noon ko kalɗa ɗo ho ɗum mi accate tan kalda e makko ɗum noon ɗi konngudi wona e hunde hamin mbawi yaltude wona e hoore hamin mbawi yaltude ɗum noon mi accidi on onon goni foof mbadde foof kalde foof min kam mi serti hen on jarama bisimilla ɗum noon bandiraɓe mi suwani salmidirde moɗon kono tan fulɓe wonnoɓe ni teddinde yimɓe tato adi fof ko mawɗo teddinete debbo kanko oɗo omo sowi e am gueɗe somi wi gueɗe natti gotel wonti gueɗe yani ko ɗiɗi so tawi wallahi wonko woni e ma ko yettonde tan kono heddi gono mo yettode on sami yiya jeyɗo kadi mi accidi ɗum hen bismillah joom baɗe bawɗe waɗde wela waɗɗo wela taw waɗiri kono welira mi lamdota ko titonde nde wan noon galle ma sa ari ɗo jiɗɗa foof natira e kono tawi wuuro amen mawɗo goto ummi jeeyaɗo wuuro amen tan woni dugde taw balle ɗe gummino ko Farays o wiɓe soɗon limta gure on potani sakkitorade wuuro amen sabu hande Farays naɓe gaddi balle faade e meɗen onon jiiɗon Farays ko nde weli nde on tawaka ñalawmaji Belfort ko minen dimɗini Farays ha wawi hebde ko heeɓi ko addi hande balle oɗon pecca tan gummimi darimi hay hunde mi haalani o yimi tan o wimi holi o kaari mimi eeyi o wi yarlomi yaafomi so mi andino aɗa ɗo mi haalata sabu batugo gonɗa gueɗal wuuro men heletake ɗo Allahu akbar ko addanimi darde ngol darul jonde jooɗade tawi bisma hen ko Abdoussalam Ba Dialal leñol min garata ko gonɗinde konngol ngol min kalatno pulaar wi so doole donki yo goɗɗe keɓɓo katante leñol wi so ɗe tawdiri ɓuura ittude kono so wonano ɗum so tawi o bismama e nokkure o rokkama konngol ene yona kono hoɗiri ni ko noon yilloroyto nde min mbayri yindirde tan e mbadi ɓurdi labtude wonno ko cuuɗi amen Agnam bisimilla ma e enɗam ma ko gaccunoɗa toon ko ɗum tan woni ga heddi noon kono yimɓe mbadi dañɗo darade Dialal tawi suudu so tawi ko caali wiyete ko salndu tiba so waɗa en naati e feccude ka darima hoore nde nde haɓɓama sabu hul hakkude suudu ima yereno Dialal ndeke ngal Dialal ko leñol leñol ko onon leñol ko minen leñol ko en en calmini Haydara Ka ayawo muɗum
mamande yontade jontaɗo guila yontede suba ari jokki yehi heddi mbiɗa yiɗi ɓe wimo nelaɗo noon o dari geno wallitimo e darde nde wimo ay ko gadda bisimilla ma e bande en so tawi ko gurdam hande rendo ngo e nder ɗiɗo laylayti so tawi mi nantinima inde ko ɗum eyi ko noon toɓɓere en tottimo ko andi kala goto wi so tawi aɗa ƴewto yo falo ma sa fotte wandu wima ngo boni ka neɗɗo cuusɗo gewɓe ni ko pamɗa ko ɗum kalata saha woɗa weli saha woɗa metti ko gurna hango somo yimo omo dado mais ko noon e waɗi dawal kawri me goɗɗo kadi wi min nemi yiɗa bammal mbimi ande ko gañirɗa bammal o yomo yenno fulɓe yi mbimi daw ko hawni bammal yenno fulɓe aɗa wawi famnude mi to yendi fulɓe o wi mbiɗa wawi o wi mi nani omo yetta toroɓɓe e leƴƴi noɓe kaldata e leƴƴi goɗɗi omo yenna fulɓe mbimi yi hol ko wi o wi mi nani o wi pullo toroɗo yiɗa gacce pullo hoynetake o faami ɗon wona hoynetake ko hoynete ndeke nande e nantidade wona gotum humtorandu e humrawandu wona gotum ndeke so tawi en jii hande ɗeɗo golleteɗe mi woɗɗoyta saabu jomum nanɗo jooɗi jomum nanɗo jooɗi so yimɓeɓe gari naati e hunde yo taw aɓe gandi tigi tigi koɓe naati ko holɗum minen amin e TikTok minen amin gama min mbiɗa ama holko addantami amde nde fulɓe kalata nde ɓe mbiyani mawɗo pullo hoto am ɓe mbi ko mawɗo pullo hoto am mere wodi hen woto aman mere mawɗo amanta mere so tawi ko ma amede ndejol ngol ɓamto holko haɗi en ruƴƴuti ɗum waɗi to mboɗo wiya hen sinno ko cellal e cukagu son caati kam kelle seeɗa mi ruƴƴano leydi dira jaalal bisimilla ma e ngorendo laylayti ko lamdaki kuddi e ƴattoje e ngo lamdaki birtodiral jangirgal duɗal ha e nder suudu ma hebde hunde noon e famde ɗum e naftorade wona gotum mi haaldi e neɗɗo goto ɓoyatami rowo mbiɗa andi patɗen koye jaalal leñol ko ceerno men goɗam Tidiani an wiyanno ko o wino woni gueɗe omo limto wi ɗum wayimi kono suppu kayitaji ni mboɗo andi haalam ka so juuti ko noon warta e moɗo ene fof mo paɗɗen kono ko wawi wonde foof ko wawi wonde foof mbimomi kañum aɗa wawi wadde hunde yo wel aɗa wawi wadde yo yurmino aɗa wawi wadde yo jalno kono tesko sa hucciti e rendo ngo e ɗiɗo laylayti ndaar yeeso ma ngo piɓa nene nana huccite am ne heeɗimi baaba nana huccite am ne heeɗimi ɓiɗɗo nana huccite am ne heeɗimi esam nana huccite am ne heeɗimi guiƴam nana huccite am ne heeɗimi ceernam nana huccite am ne heeɗimi mo ɓurmi fasnade e gurdamam nanne huccite am ne heeɗimi so tawi wayini ma wot ka waɗani ma wot ka waɗani so tawi goɗɗo ƴattima a fooɗi ƴattoje makko ɗe a jooɗima a ñantima a nandikinima hen aɗa dillina toñima aɗa yaadina e ɗen ɗon ƴattoje wona on ƴatti ko an ƴatti wadde bandiraɓe tedduɓe ko weltanade on kadi haalaji ko fate laylayti ɗi ene pelta kono hawri tan to ɗum waɗa tan toɓɓere hande goo
e jaalal leñol noon so tawi heeɓi ngal ɗon teddungal o jarama emin jiima emin nanma emin keɗoma emin dewidoma ene jogui waktuji e jamma so mi naati e TikTok ƴewanmi ko jewte koɓe mbiyata live aji ko ɗum ƴewanmi mi ɓesa rendo goɗɗo yarata mi nana goram di ko ballodiren jaggodiren enen wuurɓe e ɗeɗo leyɗele ɓe gonen ɓodde wootere won hande ciki Diallo wasta yiɗ ɗum a windi ɗum pular wawa jabadema ɗum ne ngakki ceerno Murtuɗo wi tal pulago mon fof ne wawi jogade moɓɓolde nde jogui e mbadi ndi suɓɓi ndi ko wayni so ene waɗa noddodiren mi felani andi sa manti moƴƴo ma tan waɗa ko mo pelɗani min de tintinimi nde ɗo jonde ko jalal garɗo a jarama kono jarama noon bismiɓe ɓe saabu ko mabɓe bismima ɓe mbawɗa tintinde ko ma naaten ballodiren naaten jaaden ndentoɗen dukoji nden ɗen ɗele seeɗa kaɓen tan gartira wone gueɗam mbata mboɗo heewa manda ko viwuji wiyete ni mbimi ala kewɗo boneji kay foti ko fayide poɗɗa kay tottiten jomum ndiɗo mbadi ne jogui jomum mi salmini ceerno Hamid Diaw e kuuɓal bandiraɓe tawmi ɗo ɓe mi salmini kadi ɓe gardumi ɓe ceerno Oumar Balde ceerno Sambou Kuyate addoyɓemi kadi sikki ala ko weltare e jokke golle mi salmini kadi bandiraɓe kadi ñeñɓe golloɓe kadi golle mantiniɗe ɗe jaalal leñol ko ɓen tan tawɗaɗo ko enɗamma jaggodiren noon o ara o tawa eɗen jaggodiri so enen foof dille Sénégal dilli ko fati e dawrugol goɗɗe nana doki Mauritanie ko fati e dawrugol paamen koy so tawi boyuji congui ɓuuƴi men tawata jiiɗum koye jaɓɓe mumen boyi so songi ɓuuƴiri koye jaɓɓal heeyi wona noon wiide minen fulɓe min liɓama candidat amen ko ɗum candidat ala liɓata ngo candidat Sénégal najo wona fulɓe hoto parti fulɓe woni hol parti fulɓe wadde hoto kettinen koye men caggal mbaɗgol woni politique Murtudo Samba Diop wi so tawi a wi a waɗata politique a sippirtake ɓe cippira ɓe jena e dow ma jalten noon e poɓɓe poppe pokkite jeno jarama on jarama ceer Dialal e nder leydi Farayse wayno cakri en kosam en ɗum ha tan koko sewi ko ɓe mbima hankkadi ko lelde yonti minne ɓe poɓɓimi jaaƴiɗo on jarama bandiraɓe sehilaɓe mi sikki on paami mi heɓrani micro garmuji jogono mbaɗano kono ɗin foof ɗi naati ndiyam en goppiɗi to joni konngol tan ko jaalal en nani karantino ko haali ko min kam wala wawtode joni so tawi en dokkimo konngol kanko o jabto katante ɗimin no yiɗini eno famirni mbasen yejjide tan yewtere men hande nde ko pulago e nder réseau de sociaux no haaldirani ɗum noon أعوذ بالله من الشيطان الرجيم رادي إنديجنو جميع ميني هيوندي وتدي ودادو جميع ميني هيوندي هيرتني لجود بملابي دوات من الله كنا جيني من مجنگ جودي جيادو كبن من جيادو وبيتالي من سوغادي من بني تماندي مو إن بودوري ما يوترندي إنديجنو إن جولي يبورنا دو ويندري Muhammadu Abdullahi Muhammadu Aminata gadiɗo tagede sakkititel laati bajje Ɓuraysiyankoɓe almami annabaɓe en jetti Cheikh Nassane Ahmad Tidiane en jetti dendagal seremɓe ɓe en jetti jimnaɓe ɓe gila e neniraɓe ha e babiraɓe ha e mawniraɓe kamɓe fof
en jettirimi en jettiɓe wadde en puɗɗirima yewtere men inde Allah towɗo o ko salminde bandiraɓe ɓe tawɗen ɓeɗo yeti e gendi mbiyetendi wala fendo walla mbiyen France la morgo Emmanuel Macron wonɓe Bruxelles wonɓe États-Unis sabu musidɗam goto nen ɗo ko États-Unis en calminiɓe yinnoɓe arde ngari ɓe en calminiɓe wonɓe e lawol cuwa yottade ɓe kadi en calminiɓe kono ceernam mi salminima ko Allah waɗi ko jabdi ɗum ɓuri salade ɗum nde tawno sa salima koko woodi sa jaaɓi koko woodi ko ene heewi to majjodiral waɗata kanko o noddat kam ko wurtotami ko saggittami woni biyaɗa ka daraniɗo leñol ngol ɗo duuɓi ma mbawi tolnade fof ka sehilam kadi ka giɗam kadi ken haaldiɓe ɗum ko bawɗe wonde fof gelongal ba Ndiaye Seydou Amadou Hamme Amadou ka Dono Sampati Diallo kamɓe fof kala biyaɗo ko gendiyanke Abou Diop gonɗo RTS kala hen biyaɗo ko gendiyanke so yewtiyanke so yimi yanke so tawi a yamiri so tawi o yamiri elle gonɗen koye lewru setto lewru setto woni avril sappo e nayyi lewru avril somi faljani elle Tijani Eliman Samboru Barka an yaltuno aduna en ɓe dawliɓe bisimillah yo Allah yurmo wo yaafo kanko e dendagal dawliyiɓe ɓe gendiyankoɓe ɓe enen gona ɓe gendiyankoɓe fof kala dawliyiɗo yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum enen wonɓe ɗo Allah junde balɗe men moƴƴine battane men kisale yajede bandiraɓe ƴeewen de ƴeewte ko yam woni ɗaɓɓen feere guila law tawi koko manque jaygue mbaɗe o jaygue ko en sippirde o ga jaygue jinmi wiide tawi amen cuuɗi muɗumen woni babiyam hen banggue kawam hen banggue woni Cheikh kawiyam goɗɗo hettini gorgulam caggal woni so ɗum ɗon ni ndesamina waɗa feere o watta yeyde boowi sabu ɗanniyankoɓe hewɓe ne punti waɗi min gandodiri faade hannde Allah de newnani amen min cuwa taw wiyede ko onon jeyno kadi omo heewi yurmede omo kayitaji ɗi ko min jogui mi acciɗi cuuɗi amen aɗini toon mofti te ɓen ɓe gona de taki mi wiidi ina laatti sabu dilloɓe ko fayi en gaccirtani tan min elle danande oɗon nanɗu gacciren ni koɓe dillata ko walla koɓe gollata ko ina laaɓi te golloɓe golle baaɗe noon ɗe hewɓe hen na mbaɗa hen golle jalluɓe kono kamɓe min ji golle mabɓe ne laaɓi wadde Mamoudou Sy a jarama te amin mbi yimɓeɓe boowe so tawi on donkani on keɓani ɓurɗo mbo holnade jokkodira e makko wona publicité gonmi e wadde ulul haqqu walaw kana murran Allah ina seedi ko kalmi ko ina woodi Allah omo seedi ko kalmi ko no woodi garmi ɗo yeti e France ñande aljuma nayi lewru avril 2024 samedi o aljuma o e samedi o ñande mawde e dewo hoore bir mbanmi ɗum ko ɗo yeti e Paris ɗo honi subois
immimi ɗon ko ñande dewo hoore biir woni dimanche paami Mobelia ko toon julmi julde korko nde ko toon gonmi ha heccanki immimi toon garmi te kadi ko minen ngari ɗo mon caggal to Souleymane Nia o jeeya ko Agnam coɗay wadde ko ɓinguel ma woni ɗon wadde ko nagge ñaami ko ɗum ñalel muynata so woni jaatigam daw ko hani sabu ceerno Ibrahima wi ko nene makko udditi duɗal Pulaar ngal Mobelia ko kamɓe goni sababu te ha hande e gueɗe ɗe nana jaa wadde Souleymane Nia jarama joni min de potmi ummade aéroport AIBD mbiɗa ara kanko omoni Mobelia o wi kam mom waddu moye musidɗam goto aranma nde tellimi mi anda ɗo paami mi tara hen bindi saha kadi ɗum yaawa yimɓe gona yaccade mi sukko hen mi yaha ɓoy mi taw min ndendani bolol kadi mi aato kawrumi policier goto namnimi ɗum ganda ko BA namnimi ɗum wonko namnimi ɗum kono o wallimi o wimi he koto war yimɓe haala ƴeew ko windata ko te kanko anda mbere mbeɗa janggi ɗon mbayrumi namnade mbiɗa yaha mbiɗa tara mbiɗa yaha mbiɗa tara ha o wimi Seydi Ba ɗum wona an mbin ko min mbami kono ko cukalel ye elle min gandiri ko duuɓi temedere ndene joni min certani so min mbaldani hande min kalda téléphone Abdoulaye Sarr a jarama ari e am ina wonde Mamoudou Sy KCS jaari a jarama bri yimɓe ɓe ko heewi e yimɓe ɓe ko vidéo o andini ɗumen mi ari telde tabi lago wonɓe ɗo e inde Samba Koyate en calminiɓe en juurimoɓe en jetti en jarnimo kono ɓiɓɓe fulɓe on jarama naataten ko lowdi yimɓe men musidɗam mbimi ummimi produit ɗi o yeeyata peut être mataw après ma en gandoy ɗum kono nde ummi États-Unis ari Bruxelles o nani mbeɗa jogui yewtere ummi Bruxelles o ari ɗo Allah jarama o jarama Moussa Samba Sow eski Moussa Samba Sow min calminima musidɗo goto nanɗo dendagal nalankoɓe mogiyankoɓe calminaji nalankoɓe heddiɓe ɓe calminaɗi ɗi pawama e juuɗi musidɗo oɗo Boubou Yero Malal e Issa Dikel Thioub Abakara ko sehilam ko giɗam ko mawnam so ɗum ɓenni bandiraɓe holko addani men wiide eɗen jewta gurdam fulɓe e nder réseaux sociaux ji holko taki ɗum ko namgal ngal poɗɗen namnade koye men eɗen gandi réseaux sociaux ji wonko ɓeydi e gurdam meɗen saabu en taƴodirino no feewi eɗen gandi réseaux sociaux wonko addi e gurdam meɗen saabu kumpo ina wonno hakkude leyɗele ɗe fulɓe gurat gila e nder Afrique hay Europe hay Asie Océanie hay on elleni ko on kumpo e ngal majjodiral jibino gaddinaji meɗen certi woni prononciation certi enen fof ndenten kalen Pulaar taw en nandirani ɗum ko wasde hoddude wasde haaldude wasde wowodirde e wayrodirde addata ɗum kono réseaux sociaux ɗine ngari nde wonko ɗi guitte hen bandiraɓe ɗiɗo réseaux sociaux ji fof so ɗe ndenti ala hen ko mere yuɓɓini ala hen kadi ko majje fewndi hen ko jiiɗen no yuɓɓe eɗen kutoro foof ko haqqille dari miiji waɗi ɗum haɗum woodi wadde so tawi haqqille no hutoro ɗum hutororaki ɗum haqqillantagal waɗi ko hanani ndeke wonko teskiɗen ko yooɗani ma en kal beele yimɓe ndento kono wonko teskiɗen no yooɗi ma en kal beele yimɓe ɓe jokko adi foof noon mbimi e nder hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi réseau social gadiɗo taguede o ko nden taga hewɓe nanodiri ko nden réseau social gadiɗo taguede ko nden taga woni 6degrees.com saabu koye anglais ɓe ginni ɗum hewɓe nanodiri ko nden kam réseau social adi taguede bon kono réseau social gadiɗo hebde inde ko homon réseau social
nde Facebook yuɓɓina e hitande ujunnaji 2.4 hande e 2,797 milliards neɗɗo dewintoɗo ɗum eɗen gandi ni heewi e nder windere nde kala caggal Facebook goɗɗo ari ardi doole woni WhatsApp hakkude WhatsApp e Facebook noon goɗɗi tagama ɗon ɗin ma en gar hen saɗa haalda e ɓurɓe mo janggude ɓurɓe mo wittude ɓurma duuɓi ɓurma humpita ko ɓattodirde windere nde kala woni wadde créer village planétaire une village planétaire woni nokku goto wuro woto ngo aduna o fof wuro moyɗen gandi aɗa ara e groupe WhatsApp tawa 5 continent ɗi fof nani hen eɓe jewta ko finito fof ɓattodirde windere nde kala beele ina weɗna kadi jokkodiral ngal tawa namdata ko ngalu kewgu so tawi aɗa pense kew ɗo ko fandare moƴƴere ɗum saabi nde karalle ɗe puɗɗi arde ko nafoore tan jiinuɗen hen yeru somi rokki yeru e Skype ceerno Ibrahima ne wawi wonde seeɗa ummade 2003 caggal nde sukaɓe joyo fuɗo wonno tan yengti e Afrique nden ɓuri lollu ɓe ngari ɓe mbeɗini en wawde yiidirde nde yehi seeɗa bandiraɓe nde yehi seeɗa jaja en Khadija aɓe mbawi Viber imo ɗin ɗon umminno ɗumen tan ko appel aɗa wawi ɗum wattude e doggol réseaux sociaux wiyatno digatoire so mbaɗa wawnongo wadde masque wona photo jiɗɗa yiide fof jiya walla sa yiiɗi yiide photo ko ma woda ɗo ɓoɗɗuɗa ngo e ara sa ɓoɗɗuti ɗon ngo yaaha wadde firti ko photo ene gandi an mien ko Podor walla ni nde Podor suwa nde hebde gueɗal e informatique no hannirta ni jahata ko ha Ndar min kontam jami ko ha université Gaston Berger musid e ngan sa gonɗo no wodoro WhatsApp ala natti wonde am ko biɗo no woodi wande on jogɗon probléme ko wuro jaati kam kadi mo beele Europe guuraɗo yemin mais wonno no goruɗa te enen en gandi WhatsApp kam ko ɗum walla ɗa afto hunde teddunde donc mais vocal WhatsApp ko namnoto ko jokkodiri Sénégal, Mali, Mauritanie, Gambie, Guinée, Burkina Faso, Niger, Nigeria, Tchad, Centrafrique, Ghana, kala to fulɓe mbawi wondi haalude fulɓe Niger ina waɗi musidɗo goto keftinaɗo wiye ali Niger kewɗo wonde souvent e nder denti tabital pulaw anan andi ɗum Samba Kuyat ali Niger yimɓe heɓi unité africain eɓe ɗaɓɓa yo Afrique won gotago Afrique ɓe mbawa rewde e hay leñol gotol so wona leñol fulɓe tawete muulama jeeyama hen hewɓe ballama hen ha tengti gendiyankoɓe nalankoɓe ɓeɗo ko wallaɓe e nder WhatsApp ballal teskiningal ballan e nder réseaux sociaux kono Allah ne seedi joni noon so tawi ko ma andi ka neltere kalis onon gandi onon fof on nelɗo onon bo oɗon neldo toon gendiyankoɓe modiyankoɓe ala e mon moɓe ƴettani bidon walla moɓe dasani leggal bon kono wallahi
caggal nde mbimi ɓeɗo ballama hen mbimi walli ɗum nafo ono hoɗo nden enɗam taƴama hen ɓesguji carima hen hewɓe koynama hen ti guri gartani saabu nati mumen cofɗe jawtinama hen walla wona goo hanay ko yeere ene waɗanno e nder wuro ngo wiye gawde boove walla ngo wiye andaji no wawi guri gonɗa so tawi nden jincude keɗɗen nafoore e ɗiɗo laylay rendoji en keeɓi hen kadi caɗele nder caɗele ɗen haani mbiyen hanani kono bandiraɓe ko kalten ko ɗo fo chatten nan toon mais ɗin min suuɓima tan wela rutto wiya on sagata woni hon wiyete ko tik yettete ko tok wiide ga tiktok o anda min ɗum ɗo keblumi o anda ko mbindum kono ƴeew o wi tiktok mi sikkani beele ko kalmi ko ɗon ɓurtema foddu no wayi sarde ƴattoje ɗi meeɗa nande quand même mi dañi expérience par ce que mo windude ƴattoje mi jago ha janggo par ce que min je vois sukaɓe neni mbaɗa créé même hay ƴattoje kese pul ɗe ganduɗa ɗe jaltaɓe fof e wawde ƴattade oɗo jaltaɓe meeɗanduɗen ƴattoje kadi ko sukaɓe rewɓe tokos mais ɓuuri kam hen wadde frappé walla musdini ko vidéo goto soko debbo nana ƴattode nefni yummakko wimo ñif e len yummakko wimo ne ñif ne dari suwayade ko ɗon o ɓuuri tolkidde dow c' est à dire ayi o hormaki hay jinnal mo joni enen garen tan jewtiden seeɗa so en dañi milliard uji en mbaɗi galleji ha jooɗi en mbaɗɗima werlaji jooɗi eɗen joray ɗeɗo laaɗe diwoje ɗeɗo laadoje eɗen jaa eɗen garta kala ko jiɗɗen eɗen keɓa so tawi en kormaji jinnaɓe men beelon ko keɓɗen hay tan en keɓani bandiraɓe min mi suusa wadde hunde taw mi noddani nenami baba ta ñagaɗa duwa beela suusi bonde mum ni ɗa suusa jinnaɗo ma kadi jogui koɗo rewdema ɗum ko gila neɗɗo no woni e keeci bam mum hono no sari wiiri ha yetti reedu nene mum ha yalti wonɗo jinnaɓe mum ndewde mum neɗɗo wawa yobde bam mum neɗɗo wawa yobde nene mum jamais wawa wonde so tawi joni ala nde Muhammadou Rasulillah ala mum o wi aha kay ɓe mbi ɗum hono wayata o wiya ƴattoto jinnaɗe aha de bandiraɓe ɓe mbasa wiide noon ɗum ɗo eɗen gandi oɗo tiktok ɗo fani yimɓe hewɓe tiktok famminaɓe kadi tiktok mi accini ɗumen kala ko faati e laylay rendo sohna joom suudam jontaɗo oɗo e sohnaɓe woɗɓe nene nder tiktok o mbaɗa golle payodinɗe kono sagataɓe fulɓe kadi nan toon mbaɗa golle payodinɗe kono ɓenne limo wonno rendo men arti ha kala kalɗo ko boni ɓurata wawde daarede e rewindede ɓurata wawde waɗede abonné ɓurata yiɗede ɓurata kadi lollude ɓurata kadi fayodinde par rapport e gal Europe o kala mo jiɗɗa ƴettade e nder gouvernement de Sénégal a neldatɓe ka kalis ɓe ƴetto tan ƴettore wonti meccal bandiraɓe aɗan min Abdousalam mi rokkima hande duwima adi kala kalɗo konngol nefnugol pangol e muɗum an nafatama an kalɗo o bandiraɓe joɗɗa mbimin waɗi nafoore noon men enen tawi tagi mi wiide noon tagi mi wiide noon ko kaɓruji neni ɓennine hen woni information neni hokkire travers les réseaux sociaux neni hokkire tiktok o mais tintingol kadi neni ɓennine hen woni les communes yew majji puccu majji cukalel majji ɗum ɗo wiyetake information hay so tawi kanji fof ɗi goni koye andinde neɗɗo walla tintinde neɗɗo kono suɓade no moƴƴi eyyi saabu mimi ñamata ñebbe par exemple yeeru bon so ɗum ɗon ɓenni no mbirum mon ni kutoro ɗen réseaux sociaux ji ɗi kono woto jaɓen réseau ji ɗi kutoro en woto jaɓen wasde hen ndimagu men woto jaɓen yeyde hen neɗɗagu men
woto jaɓen nawde toon sirruji dewle men kono kadi woto nawen toon ayibbaji enɗam men ngam kala ko naati temedere yaltata duuɓi temedere joni Khadija Dia foti duuɓi dañata tawata ko jatni Khadija Dieng kam tanirama e jatirama ngalana jeeyi so tawi kadi si surtout enen leñol men neɗɗo wartoto boom saabu mi hawta guure ɗe mais ɓooyani wuuro woto e nder Fouta sukaɓe leɗoyi ko hôpital ɓe mbiya maayi ɓe mbiya mayani ɓe jeni AVC sababu ni won image cariɗo te ko jinnaɗo mabɓe c'est triste quand même ene yurmini wadde rentade ɗum e wonko ngol heptinirono ina jeeya hen finde e fiɓde ina jeeya hen gollal e ballal ina jeeya hen nunɗude e rimɗude ina jeeya hen hersude e holtude ina jeeya hen mbaadi e ngabdi ina jeeya hen jokkude enɗam e jombude bandam hono monsieur Ba woni monsieur Ba jombude mais wimo mobile ya ha hewa après ɗon yottaɗi ɗo mbimɗo ha yo yottaɗi il faut couper ça ouais aidez-moi s'il vous plaît ouais couper parce que min j'ai l'assume quand même que mbawa ça c'est ça ɗon caɗele ngala